enen fof jiiden yumma jiiden baaba liggeɗen Sénégal ɗum taki mbaɗɗen suudu men SAS ballandirena laamu he woni président men président Macky Sall eɗen ɗum jetta eɗen ɗum calmina ɗum woni plan émergence ko mbaɗeten ko émergence hono mbaɗeten ha goto men fof wawana hoore mum ɗum woni suudu men SAS sukaɓe men jangine métier meccal leñol wawa wuuro ala mecce lesdi wawa ya ala mecce comme ça lesdi ndi yimɓe ɓe jangine mecce a nder janggugol mecce minen won modèle mbo min gaddi modèle o woni min jiiɗi ko wadde créé champion ngaji ɗi mbaɗa créé le leader ɗum woni hoɗum si min gare a raison min ƴeewa ɗon mecce fof mba neɗɗo o wawi min mbaɗ ɗum financé a nder financement he wot contrat momin laydata mum woni meccal ngal waɗata tawi ko ministére walla tawi ko étacité o janginat amen hitande sukaɓe heɓe gara heɓe mum jangga mecce a nder janggugol mecce mbo jangintoɓe o yoɓarat ɓe salaire neɗɗo wawa janggu mecce te reedu mum waɗayi si tawi ari haɗa jangga mecce haɗa miijo siko ñalawma waɗe wottatako walla hirtatako meccal ngal natatama ɗum tagi minen mbi min caysat jaɓɓude a jangat mais a waɗante salaire haɗa yoɓe a nder ɗum si Allah walli en inchallah mbaɗen ko wiyete ko pôle a nder ndema réseau fo mo garɗen ƴeewen ko ɓendata ɗon suudu men SAS ƴeewa ɗon yimɓe jiɓɓe ligga jaɓɓe ligga waɗoɓe financé ko remate ko ɗon taw siko remama ko lesdi he ɗum heddoto ɗum mbaɗe créé liggotoɓe a liggo a nder ko waɗa ko créé yimɓe ne keeɓa salaire uji kadi ko ñamate ko taw ina ɗo taw en gaddoyta haydara société oɗo firtika mbaɗen feere mba dilla ɗiɗo calɗi nayyi ema dilla e gaynaka ema dilla e ndema ema dilla e awa ema dilla e fitiram gollago pourquoi société o hema dilla e ɗeɗo gueɗe nayyi waɗi noon ko continent ji aduna ɗi koɗi joyyi mais ko Afrique ɓuuri was te ko Afrique ɓuuri foti was tawde Afrique wi ene jogui gueɗe joyyi ko ɗum président Abdourahmane teski wi Afrique ene jogui ndiyam ene jogui leydi ene jogui nguli ene jogui hendu ene jogui population ene jogui yimɓe wadde Afrique fotani was hake ene jiggiyo te deedi Afrique hande koɗi desdadi ɓiɓɓe Afrique han foof pari pour yaltude Afrique ɓe naata laaɗe maya guecuji ɓe mbaɗa kosɗe ɓe maya e ladde ɓe ena mbaɗa gueɗe ɗe kantriɗe ɗe peewani o wi noon pourquoi en darnata société mo gandanɗa hoorema fa ittata ko basal fa itta heege ndimɗen mbawen jogade leydi men guuren moƴƴam taw koye duumaɗe o ɗum woni sababu o waɗi créé société o so neɗɗo yiiɗi jeyede société he wonata ko actionnaire manam o soodat action holko jarat wona Abdourahmane tañni ko yimɓeɓe tañni wiya action ko ujunnaje nogas neɗɗo walla fedde tawde ko par simplifié so neɗɗo renki ujunnaji nogas omo wawi rentinde galle mum walla waɗa fedde mum walla waɗa guiƴiraɓe mum ɓe dentina ha ɓe daña 100 000 francs ɓe cooda action kono wona aɗa totta Abdourahmane haaliss o walla aɗaɓa totta président comité surveillance Goriba walla goɗɗo aɗa ɗumanina ala
sa ƴetti action ma a yahat banque koɗi tati banque of africa banque crédit agricole e banque cbao ngara sa ari ma namno compte suudu men SAS bersa ɗon keɓa reçu ma original